Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e windande men hande. Ha joni en jaltani ka mawɗo e ka tokoso. Allah wallino on noon on kollama ka mawɗo ka tokoso, so tawi ko anati hen on kollama ɗum. Kadi on kollama ka mawɗo ka tokoso, tawi ko inati hen no wayata. Kadi on kollama ka mawɗo e ka tokoso, tawi ko naati hen no jangorto. Hande noon windande men naye ɓirende ko ka o ha joni jiheten ka mawɗo ka tokoso, tawi ko o naati hen holno jangorto. Dental Dina TV an mo jeeno ko jiɗɗo jeede hen jahata ko YouTube, binda Dental Dina TV, jiyangal mbaɗa abonné. On saha naata e jangde, jenta e jangoɓe jingoɓe walloɓe. Numéro mon nani 77 906 14 81. Johon to Wave mon walla Orange Money mon walla Western Union mon, Monogram mon, Ria mon, ƴetton ko mbawɗon nuldon, yetto kees moɗon reena golle mon. Oɗon gandi min jeeya courant wifi connexion, ko ɗum no waɗa ha min jangguini on toon. En joddaki en gondani, oɗon balle on ballat on jingat. Yo Allah hokku en nande e famde. Windande men wattude 4 hande eɗen janga ka mo jangunɗeno, ka mawɗo o, ka tokoso ne wayno on mbawi ɗum andude kadi teskade ɗum. On teskima on gandi ka mawɗo, on jangi on gandi on teskima ka tokoso. Hande noon ko so tawi o naati hen holno jangorto. Ɗo meɗa ko foɗani, ayɗo ko poɗɗo wadde pooɗa mbiya ko, ayɗo ko ok ay foɗani wadde mbiya ok, ayɗo ko o ene fuuɗi wadde mbiya ok, ayɗo ko o wonɗo foɗani wadde mbiya kok, ayɗo ko o ene fuuɗi wadde pooɗa mbiya kok. Ko jangate e ka masiraɗo o ko ni foti. Ɗo sa wawi ɗo, kalɗo ko winda a jangat, kalɗo ko winda a jangat, kalɗo ok winda a jangat, kalɗo ok winda a jangat, kalɗo kok winda a jangat, kalɗo kok winda a jangat. Kono e famde yeso ma, kono ene winda ko heewi ka wawa gaynude. Ɗum ɗo ko ha tan ganda kala ko jimi no wayni ko. Mi anda kala ko jimi no wayni ko. Mi anda kala ko jimi no wayni ko ok. Mi anda kala ko jimi no wayni ko ok. Mi anda kala ko jimi no wayni ko kok. Mi anda kala ko jimi no wayni ko kok. Ni foti. Wo amma non wi ɗum ɗo famɗi hewani, anda tan. Sa anduno ko woni ɗo ko ene winda ka wawa gaynude. Ɗum noon ko ha ganda ko ɗum woni ko, ha ganda ko ɗum wiyete ko ha ganda ko ɗum wiyete ok, ko ha ganda ko ɗum wiyete ok, ko ha ganda ko ɗum wiyete kok, ko ha ganda ko ɗum wiyete kok. Gasi ɗo sa wawi ɗo ko masete e ko a gayni. Ɗo hankadi kala ko windete e ko ɗo yaltinte. Ma woni ko ma woni ko ma woni ko ok, ma woni ko ok, ma woni kok walla kok. Kala ko windete e ka masiraɗo o ɗo yaltata. Ɗo tan mbawata ɗum. 1, 2, 3. Alkulal fof kono masirte. 1 jiya masɗe keede yeeso. 2 jiya masɗe ngado. 3 jiya masɗe lombo. Ari ardi no to masirte. Waɗɗo ko ok, ok, kok, kok. Ƴette kuɗi mon e karneji mon, mbañirton ka mawɗo e ka tokoso, bindon ko, bindon ko, bindon ok, bindon ok,
bindon kok bindon kook son gayni on bindi on gayni jangon ɗigga so ɗiggi on mbawi dawde on dawi on keɓi keɓ non so yi waɗirama seeɗa seeɗa ko haajuji ɓuri en doole so heewi on jangata ɗum toon ɗum noon waɗe tan seeɗa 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 mo janguɗa mbawɗa ɓuri janga ko heewi ka wawani seeɗa seeɗa mbatta o kalde pinɗa keɓa hunde seeɗa so ɓooyi tan keɓa hunde ay nde ñamatande ko longere ha mbiɗa a haari wona saɗa yara ndiyam goɓel ha mbiya ɗum de ti saɗa yaha taɓal ha yettoɗa anne jangde ko seeɗa seeɗa jarata mbasa heñade heppude kadi mbasa teskade wiyoɓe ɗum ɗo janganoma jangitama haajuma ala e ɓen an yo haajuma wone jangde ma an ɓe jangiɓe mbawi wona an ɓe mbawani kamɓe jangde mabɓe e mbawka mabɓe kamɓe jeeyi anne a suwa yettade toon eto anne yettade e jangude e wawde abbadeɓe kala biyo ɗum ɗo jangama jangitama o rewna hen nde o yiyani nde o andano nde o rewi o yinde o andi anne ko joni garɗa aɗa walle ƴettu kuɗol ma e karne ma kerɗa ko wiya ko no wirani janga mbawa mbañitoɗa janga mbawa mbañitoɗa dawa keɓa keɓna ni foti 77 906 14 81 mbaɗon hen wona politique ko jingguere min namde ni on ko jingguere tan min jiiɗi jingo noon jangde nde ballon duuson min mbi on wona politique wona punti hay goto jawdi mum ñamaka e dow mere ko addirte ha yetto on koko courant wifi connexion min jeeya ɗum nafa tan en fof ndenden ɗum jinganen ɗum rokka nande famde oko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam